woni oblige la donere ko ma o golla ini yo gollu te woni yo no futti de bêtise gonto nene o yarta leer de fala warta leer de fala sigi dum waray wata be lu ko bernami mais wata fe pour dum et ça peut pas marcher mais wata continue gore dum soit to wona sudu ma o joka règle janni min ko dum min principe janni ko na mi be ngom binta ko ma be nguma sandi dum jilon day wate bu de ko bata famu ko min no diogo fi dum hala ngoni ngoni so ha yewde mo yewte mo tay woni o wawata yewde mo nen ni je be gérer ama de ma manière parce que ma min famu dira worgo min famu de sotto wona ma waya famu dira si Allah jabi anu dila ayo dila faade na min non mi yewtay kadi me mi yewtay mo no debbo wondirta non mi andina mo ko honno debbo wondirta e modi mo ko non innugol on ankari e getta décision mono da nano a jubbina be nguma yewto famuliro muññoɗa kadi andita jikkuji e seedi mo beeji hande kala mo wondata haarayɓe mari jikku ma woni mo mari jikku makko hay si kadi yeyiɗo joni haddi goɗɗo a nawolno kadi aɗa komi faala ko ya muñño yewto famudiro mi yewta e mo noon kadi hunde wotere ko ya welto ɓengu ma si yinnima no faala ɗaɓɓude o faala ka jooɗorde ni aɗa ko ɓaymo hakkille sabu ko yo mo nene mo ɓiɗi min depuis o fuɗɗi goɗɗe mi o fait so arti gare mo ɓiɗi cuɗu gara mo ɓiɗi mo sansanimi goɗɗam wata wondi gono e ɓengu ma min hande ko min wowtaɗi systéme de viji makko min wowta ɗum ɗoni ɓaynani fini min hande so nene min ko tomi fano jombude kam mon ɗo nene mi heɓay mum famodiri mum tranquillement mais son obligé waɗi ko falnon kon taw ni so contraire ni gara c'est bon franchement ɓaynan fena mi wi ya jombu mo min noon mi suɓantama kadi ko boni min adama e mum mi waɗata ɗum franchement non la yide ni sikano woni oɗo comportement famodiray on wotondirali ngala wotondiral taw ko doy ñande ko ara ɗum ɗo fo sansi itu ɗum hakkille ma de wingola jombay to mi jeejima yande mi yewtay mo si Allah jaɓi mi ala probléme miɗa noon mi ala probléme so ila mi ari mi expliqué yo ma law no wadde problem jandi mi cefan mais sa mi yewti on ko fi yo miɗa yimɓeɓe ko woola ayo gaynali jombinirde on wondali ay lebbi jeego timmomi so ma ɓiɗo haray ko mi hersi andi mi jeejima mi yewtay ɗum noon mi yeehi o yeehi on ta seeɗa andi situation ka hammi hala ɗo fo iɗa andi ta toɗɗo min ɗum no anini lam andi peji ɗin fo o ƴettante feere sa andi probléme ji ma ɗin anda solution ma kana no anini seeɗa tum mais min mi ƴettani ɗum ɗon moria donc mami géré kadi probléme na ko sattino mi ala mo be maɓɓe maɗi condition mo be maɓɓe andi ko duwa wadde ko abi donc falandi relation on continue mi continue e baɗa risque fiyo e jiwa iga susi mi ala nimo min nimo ka golle toon ka boutique ko golle wondi men to fus aldami so yii kadi modiyam ɗo waɗu wasi fus kadi aldami hay haala taw tuggum ha sakko ha o faljara ɗon o me'a o wola ɗon haala go fami deuxième minimo si tawi kadi mo faalami ñiiduma goɗɗum go liyeji no heewi kono ha crédit aɗa modi a naafi so jimda yo anda ga mais yaa tan mi yiida probléme ala mais hara si min ɗum anniki hara nayo waro haalana modiyam nayo faminam mo hay ha on waalo ɗano hoyɗa ɗum ka koyɗon ni kono waddoy taw kam ɗum ko ma keɗa ko satti miɗo ana ma andi ko enen jindideta sinde ma boni inde am boni mille miɗo an ko mari ko yaranama hay on condition ma selu ko affaire dewgal ni e hino hande a wondi e o ça fait des années hande Allah addi itti yo goɗɗo ko itti mo adduma landike ma dewgal sunnay farilla o no yiɗuma no yiɗamma no yiɗi famille ma on fop min jombidi ni modi he habbo mi haalnama goɗɗo haalay tuɗɗawa kaɗure makko na affaire bayana koye goreɓe na hande fuɗɗude ɗen koyenen fijidi hanjani
hande a heɓi dewgal min ko ɗum won meeɗa ɗude o no dankima no jogitima ndaaru no jalbirɗa anda hi joni no hiɗa dari kadi ɗa jokkiɗa haɓɓite min hay sa nananayno la a selayno o affaire boutique modima no mari relation ji innu modima yo ɗaɓɓane ko golla nokkugol si a nananilan gorejo am nanana c'est la vie aduna he min mi fanki ay goɗɗo haala ananata ha sona de yara ko an ƴetti hunduko ma ko par ce que ko an andi programme jen mi yeɗi wowlanimo min allah dandilam bonno dewgal gol joni noon ko on ɗum waɗi de min mi géri probléme am a selata mi moƴƴinta ko minnata awa fam ko to gaccide sa jaɓanilan noon awa si a jaɓanalan awa ko ñoli wo luuɓal mi gayni mo mari secret no wayli wa so ƴetti ñoogeji makko ɗi mo naadi ka leydanki andineɓa ma yawa ɗi surtan min goɗum mi mano komi haala si a nani awa si a nanali awa allah hokku baraji a ñama yaw ñama mi heegaka haali tum on koyno fof katam ko mon komi goɗɗo akkata mi heegaka kota ƴe depuis mariage o feƴƴi mi sami deman min ko no waɗi ala rega Nando. ça va un peu Ça va. kono famille famille o Ɓe fof ɓe jam. An noddaɗam mbete annda mbay a wayi ɗanide ko on waɗi haɗum yala arde. c'est vrai wala mais mi anndi koye fiya welatama min komin tungi ɗuma goy. fi ɗum quoi tu vois ɓayi ɓe glan kono woni contact tu vois no kena ndiki mo déjà fi noon Ha probléme kono sa ƴettinimirawo a noddiɗam ɗum na hayso koye 01h 2h nodduɗaɗan téléphone na probléme min do iranjaka nder chambre on komin jusqu'à fala koye 3h noddete ala na non c'est probléme. on cool ɗum cool tu vois ɓaya noon ko pejo ma faja aɗo Faja ɓe seedino. ne Min seedino. c'est un gars mauvais hein min mi won tum Min ɗaɓuranilan on laabi 1000 fois. en fait min miɗa dilen kanjo quoi Ne. min won tum guite makko ɗo ɓeyki min c'est bon sinon ça va Aba min tigiri min andi min fayda andi min haalanayno lan fi makko kono mi andude wo fi makko wo fayda hade laawike tu vois wala ɗum min nata ya noddaw andi joni noon souci ɗum on langiɗunomo jakka ko woni lan wadde piiji awa ɗum ɗon noon fof joni ɓay men seedi mi waalo mi miijoto pindere jema min taw ko heewi komi heeɓi angayno rogala noddude ɗum ɗuman ɗilleerji be tenken fi haqqille ande iw kala modi gorejo an na probléme noon c'est pas grave vas gérer ça on va gérer ça Madame on goni. mo jam quoi bon andi o ɓeeta tumo yadda ñande o ñande ñande on wala samedi wala dimanche ɗo wala yi noon quoi non stress ji fof fayda wonti wa fala ma yititaɗi quoi hiltito nani Kaya kajaɓe prévu mbaɗen ɗo. ma a sa hiltitaki ɗaɓɓa appartement ngo ko wona kenen tin iwa nder ɗo c'est pas nécessaire mais Eh, ɗo ko minti to mi sikki to ɗum ɗo woni solution min ɗa faala mi ɗaɓɓanayi ɗo appartement mum kenen ti min naade ko wonde tel ɗon ko i a wawi won ɗon fi tun ko defanama addanama piiji ñaama ɗum ɗon fof na probléme no kono andi ko numi haalantama fi ɓeengu ma he subhanallahi ɓeengu ma na moƴƴo nani ɓeengu ma moƴƴa yo allah dandu en noon jamfa debbo ɓenne jamfa gorko no liggi kono jamfa debbo kadi effectivement to ɗum waɗi ɗum ok hiɗa andi ɗan taw gogorejo ma ɗon moƴƴa ɗon bo gogorejo ma ɗon mo woni holude mum ka boutique o Voilà, boutique mo wutuɗa na wudditi ɗon parce que mbiɗa andi programme ji mon ni fof mi layetaki lan hande ka wawi wadda jaka ko an wudditi ɗon ka e pourtant mi layni ɓe lewde goɗɗo halan waɗa komi waɗɗi piiji min mi andino ɗum a andi ɓe haalande yimɓe ɓe andi waɗan goɗɗo fiyo allah yoɓe goɗɗo ka goɗɗo fiyo kono ɓe haalani ɗum peeyon fof to par ce que min ko yimɓe gominaniri kadi pourtant c'est pas bien les ɗon ɓe on ɗon ƴettuɗa ɓeengu ma naɓuɗa joɗɗinɗa ɗon ka oui o innuma mo faala ko wonde mum ton ka ƴettuɗa gorejo ma on ɓay wala golle naɓuɗa ɗon non ko ɓe mbañinimi wala wongo ka suuduga bimbe a kikiɗe ne Merci. ɗum ɗo tout donc faala ɗum ok donc mani solution min ok pas mal mbiɗa andi noon